e yeɓiyankoɓe Piindi TV so e mawɗo debbo e gorko on calminama on juwama on jettama ñalawma hannde noon ken wayluɓe jaɓɓal e mbaadi gondi garɗen koye ewnago jaam ewnanto en ɗum ko Thierno Amadou Sow ganda joɗɗo gandal bawɗo gandal mo ganduɗa nde Piindi TV fuɗɗi nde omo jeeya e arɓe gam addude hen ballal muɗum e jeeyede hen Thierno Amadou Sow en keeɗima jewte makko ɗe waɗi nder caggal leydi en jeeɓi golle ɗe o golli hen omo haala hen ewnago jaam faade leydi men Sénégal e leyɗele ɗe Sénégal wadde keerol e Afrique e ley mataw Allah ne hollunomo ɗeɗo caɗele e jogorde arde walla gonaɗe e dow muɗum Thierno Amadou Sow keewal sernaɓe ko hunde moƴƴere no feewi saabu kamɓe lomtiɗo ɓurnaɗo windere aduna o kono kadi keewal ngal heewi mi wima beele keewal mabɓe ina humti haajuji ɗi kala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين يا ربي أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة ومن وهول الشهوات إلى جنات الخروبات Thierno Abou mina masalmina mina salmina dendagal jeeɓoɓe o télé men Piindi TV ɓe gonɓe e nder leydi he ɓe gonɓe caggal leydi fof machallah question ma o no waɗi fayde seeɗa ko fanditi e manam kuule sernaɓe ɓe nino ɓe kewiri joni nelaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam noon wot ko haalno hen o wi jamanu na ara to yeeso o wi ko wiyata ko iddiatul kasiba heewat ɓe mbi ɗum hol woni iddiatul kasiba o wi neɗɗo wawa noddu yimɓe ɓe e ko min ko Allah totti kam ɗum e ko min woni ɗum te ɗum ko haalata fof Allah na seedine wona gonga kono nelaɗo haalino en o jamanu o mo gonɗen hannde ɗum taki misal ɗum ko taki hewna ceernaɓe ɓe heewi ko ɗum waɗi te jamanu o ne sa laari secteur kala ɗo tekɗa yitere ma e o jamanu secteur kala mo natɗa secteur o ni no mbo foti yahir in yahirani noon no in fotno inino yehiratno iɗan enino yehirta joni in jiidatani kono ko jamanu o jiiɓi mais noon ko en jiiɓi fof noon manam banggue sernagal kam ɗum fotano hen jille par ce que baɗane fennaga par ce que neɗɗo noddatne ko neɗɗo Allah neɗɗo noddatne ko joom gandal te neɗɗo Allah e joom gandal wot ko gandanɗa nde simo in waɗa ko e gandal o foti in tek ko ɓuuri hen heew noon woni yimɓeɓe joni ɓe keppu seeɗa heppugol woni a yiyat Thierno Abou Diop mbo jooɗi mbo ɓorni basin mbo haala o wiya min komi ceerno Allah mbo kam okki ɗum e ɗum e ɗum e ɗum ɗum ko Allah okki kam noon mina dañi ɗum e ɗum joni neɗɗo o jeeɓatdo télé o dañat yakor par ce que mbo wiya min ko Abou Diop o haaldata e émission comme Abou Diop namdoto ɗum o hono waɗi ha télé o waɗi jokkodirde mum mbo haala kono ko ceerno mawɗo kono ko on anni e dañ on ceetanowo ko anni o dañi onon tamit onon ɓe kaldat ɓe e sernaɓe ko anni e moƴƴuɗo dañ ɗon mais probléme o fof o ruttoto woni e sernaɓe par ce que neɗɗo a yiyat hen kewɓe hen ko sukaɓe ɓe gondanɗane koye janggugol ɓe foti tolno mais a yiyat neɗɗo mo haala rek ɗum ko haalata ɗum mbatta copier joroɗa ni no haalirta noon kalirta hen sa laari comci ɗiɗo ɓonoto façon ni no haalirta ɗum fof mbaɗata copier joni noon sa naati hen ɗum watta mandu o mo foɗɗa dañ hakkude ma e o mo duwontoɗa ɗum dañata si on noddima haalis haɗa feeja haɗa heppa no mbatta ha keɓɓoɗa haalis mum ko foɗɗa ɗum ko waɗan a waɗanta ɗum in sa paari e on jaaha e goɗɗo ɗum yeehi noon ha jamanu yimɓeɓe ɓe mbiya sernaɓe ɓe ñoñan yimɓeɓe sernaɓe naggam ceernaɓe ɓe punto e telo ɗum fof noon ko probléme mo gandanɗa ko probléme sernaɓe ɓe hen foti daro sukaɓe ɓe fotɓe janggoye ɓe janggoya ɓe jangguɓe gonɓe hen ɓe ndewani hen lawol boni min e goɗɓe ɓe fof min feewi feere min ndewa lawol par ce que Allah kam andi moƴƴuɗe e mo moƴƴani Allah andi fewɗo e mbo fewani wawi noon hay ɓe duwotoɓe ɓe cakkotoɓe duwoto almoɓe ɓe cakkotoɓe duwawu kamɓe ne heewi hen gandanɗa ɓe dañi caɗele par ce que ko takki ɓe jeehi ha ɓe jaggui duwawu ko comme a jogui haalis ma natɗa e bitik pour coɗa cuukal walla coɗa lamɗam te duwawu yehirta noon duwawu no yehirta yahat noddat e ceerno nodda ɗum par ce que Allah ko kam yamiri neɗɗo si dañi haaju o duwo Allah par ce que kam haalino nelaɗo wi ɗum qul ma yaba bikum rabbi lawla duwaukum wi yimɓeɓe Allah ko waɗi ɗo woni
so on dañi haaju toroɗon ɗum so on tori ɗum kam Allah o hokka on joni noon a yiyat neɗɗo so ari e ceerno wanino ko sodat haaju o te ko Allah hokkirta tato ñañi an o duwotoɗo an o cakkotoɗo duwawo e o dariɗo mbo duwowo Allah e Allah o hokkirat ɗo joni noon an si tawi ka jagguɗo ne ɗum ko cohluɗa a dañat in par la force walla a dañat in so ñaganima kam hande janggo mi yiyani mi yahata goɗɗo ɗum takat haaju ma a dañat haaju goto jiiɗoɗa ceernaɓe ɓe foof mais a dañata hen résultat par ce que anniya omo foɗɗa dañ ko an on anniya mbasɗa dañ kono noon probléme o woni ceernaɓe ɓe minen ceernaɓe ɓe minen foti lartu koye amen no feewi mais almuɓeɓe ne ɓe foti lartu koye mumen ɓe kaloɓe ne ceerno funtata e télé walla ceerno lamdota ko e télé ceerno bawɗo yahata e télé jamanu yehirani noon joom gandal mawɗo o wi bi seyri zamani ka sir jamanu ma nino yehirta rek yah noon jadira e neraɗo mouhammad sallallah alayhi wa sallam tawino ko o Allah so o jamanu Allah lelno ɗum si o ari ɗum ko coono o mbo dañno fof e yaha e nuldal ngal e mbo yaha tourné kono so Allah ni ɗum si o immima onoddata wala ono télé mon piindi onodda télé ji fof waɗa déclaration wiya Allah nuli kam par ce que ko ɗum taki par ce que o jooɗiɗo ha Sine walla o jooɗiɗo ha Amérique si nelaɗo mama sallah sallam waɗi déclaré télévision même pas 5 minutes kam o heɓa ɗin kono noon o joɗotoɗo mbo wiya télé ceerno funtata e télé ɗum wona gandal te hay ceerno e mawɓe gandanɗane ɓe duwawo ɓe duwoɓe goni e lagde he ɓe mbaɗa kayfiyaji ɗi gandanɗane ɗin kayfiyaji ko pour koye nafata pour noddugol yimɓe ɓe ɓe gara ɓe jokkodira e mumen o walla ɓe par ce que ko ɗum sa yi wot kayfiya goto mo gandanɗane na waɗe ɗum ko wiyete ko jolfo wiyata ko tagge na waɗe tagge na waɗe damugal saare manam ɗum ko in nafata woni rawahan ma e hoore maɓɓe noddata kala jiɗɗo jokkodirde e ma ɗum fooɗat in ɗum noon no dañi o jamanu joni no dañno jamanu bo itan walla jaa nana neɗɗo mbiya ceerno namnota ko haalis ceernaɓe ɓe idan ko buuɗi tati ɓe lamdotono walla buuɗi joyyi walla nogas e naggam sa laari on jamanu manam sa laarno hande gawri ko jaratno sa dañi noon mbuuɗu walla dañɗa buuɗi ɗiɗi haɗa hen wawi dañ manam barigoji ɗiɗi gawri walla barigo gawri joni noon sa laari o jamanu mbiya neɗɗo mbo jooɗo mbo foti ñaam mbo foti yar mbo foti wat ko kala mbiya mbo du'o ko du'anto pour Allah du'o gratuitement ɗum kam wawa ko foti in fota wonde dal probléme o dal goto kala hen ne dañi probléme mais goto kala mbo foti laal hoore mum ko iti hen noon woni goto kala manam o acca Allah hakkille mum manam Allah o tagɗo ɗum mbo ɗum wiya woni ceerno woni o du'otoɗo ɗum dal woni ko jimmi hen haal seeɗa ceerno Amadou Sow kala ko famnima jiɗɗa wiide ko nden neɗɗo no liggotono lew yoɓe 600 walla 680 kono hande yettima million ngaji to banggue salaire wadde hunde fof no foti ɓeydade sen gatti caɗele gonɗe hakkude sernaɓe almuɓeɓe almuɓeɓe saaha mbiya sernaɓe ɓe ina cohla namno totte kalis so keeɓi poti neldude ko safrirte ko mbasa neldude so tawi noddama donka heɓede saaha kadi a haali ɗum joni haala kalɗa joni ko sernaɓe kono garten sernaɓe ne mbiya sahaji almuɓeɓe ina ndendina sernaɓe mbaɗa sernaɓe jeego mo jeeɗi ɗo so tawi haajuma humtima ƴeewama ɓurɗa hoolade tan joɓa ɗum waɗa saha kadi puɗɗanɗa ceerno sa yi mbasa ɗum yabde holko ngol panta e almuɓeɓe ɗum ko ɓuri hen he woni neɗɗo kam ɗum wona peewal manam jokkodira e neɗɗo nde o sohluma on kaali ha o nelduma haalis mum poɗɗa ɗum liggono ko liggontoɗa ɗum nelda ɗum a neldani ɗum kam ko triandage ɗum kam wona ɗum kala mbaɗo ina wona ceerno par ce que neɗɗo nelaɗo mouhammad sallallah alayhi wa sallam nde o namni sahaba goto o wi ɗum sa yiiɗi sa du'ima Allah jaabo du'a ma o laar ɗum ko ñamata ko mbatta ko e reedu ma at ib mat amaka takunu mustajaba du'a manam ɗum ko ñamata ya laar in hoɗo in immi nda hakke dañani hen sa yiiɗi sa du'ima Allah jaɓanma ɗum noon ko ɓuri hen heew a wawa wine ka ceerno par ce que ƴoññal kam puɗɗoɗa 2000 haɗa ƴoña yimɓeɓe ha 2020 ha 2040 ɗum wawa won sa laari ceernaɓe kewɓe ɓe susatani yalto e écran walla ɓe susatani kala ɗo ɓe koɗi nokku on ɓe immon ɗo jaa hoɗo nokku goɗɗum ɗum ko watta in woni neɗɗo nelduma haalis mum pota ɗum liggono ko poɗɗa ɗum liggoɗa liggonaki haɗa andi neɗɗo mo wawi neldu haalis mum liggonoɗa ɗum tuttuɗa ɗum soit en jaabima walla en jaabaki an kam a fati o waɗi ko fotnoɗa ko wat par ce que sa laari hakkude nelaɗo Zacharia e Yahya Allah nde wi ɗum mami hokkuma ɓiɗɗo nde o jooɗi mbo faɗa Allah hakkude dañi 40 ans o dañani ɗum ko Allah wino ɗum
parce que mbo wawno wi Allah kam ɗum ko wino kam o waɗana kam ha joni 40 ans e waɗani est ce que en jaaboto walla en jaabotako joni neɗɗo kam aɗa ɗum wawi duwono en jaabo walla en jaabotako mais noon neɗɗo nelduma haalis a tottata ɗum kam wona ko feewi te ɓe duwotoɓe almuɓe ɓe duwotoɓe yoɓe ndar koye mumen no feewi laar mo gandanɗane omo jokkodirta par ce que neɗɗo hannde ɗo ɗo jooɗimi hannde sa jahno hannde ƴettoya goɗɗo gamo walla goɗɗum wara o ɓurnoyi ɗum ko ɓurnimi o jooɗi o laara ɗum ko kalatmi mbo haala ɗum a wawa wadde différence hakkudam e mum mais a feeƴat feere ndaara communication walla ndaara hakkude comme an mbawɓe me e ma walla mbawɓe me e samba namdoɗa nda o mo jokkodiratmi ko ganduɗa e makko annen sa andiɗe mum kalana ɗum ko ganduɗa par ce que onon kam ko dañɗon woni anni e dañɗon on mbawa wi goto ne an laaɓanima ndax min on mo kaldata mina feewi walla mi fewani mais ko anni e tan kaldata ɗum noon taki goto duwotoɗo o noon foti laar hoore mum o duwotoɗo noon mo foti laar hoore mum ko feewi a jarama ceerno Amadou Sow gartene renndo e dawrugol koye leydi ele he gonɗen politique o ne heewi dille ɗe ne keewi haraji ɗi ne keewi en keɗima ñanden hakkude Gaston Mbengue Barthélémy Dias haali hen ka dawrugol ngol faaɗa koye élection ngaji hol darde sernaɓe poti darade hannde gam jaam arta e leydi ndi firnaji mbasa wadde andi sa laari goto kala si o waɗi ko foti ko wat en tant que julɗo probléme dañata par ce que a yi ɓe manam ɓe gonɓe gaga dow ɓeɓe Allah resmi leydi ndi woni sengo pouvoir kamɓe ɓe foti accu hakkille mumen e joom e Allah par ce que mi wiyat ko ɓuuri heew kamɓe président mi wiyat conseil des ministres fotno dañ ɓe jooɗo ɓe manam kalane histoire Omar ibnul Abdoul Aziz walla nino Omar ibnul Abdoul Aziz nino o jogirino leydi nde o tota leydi walla Omar ibnul Khattab nino o jogirino leydi nde o tota leydi par ce que ko ɓuuri hen heew woni an on ɓe teggi kaga dow an fecci feere gacca hakkille e ɓe tottuɗema ɗum qulillahumma noon malikul mulku tutil mulku man tasa Allah kam ƴeftata manam soit an ka jiɗɗo président Allah ƴeppita président tottuma walla ministre walla maire walla naggam feej feere noon ɗum ko Allah tottatnoma an feeƴa feere ganda hakkude ma e joom ma honon jehirta hen e ɓe manam lamnotoɓe ne pour ɓe totte manam totte kam jarani ko ɓuuri hen heew jarani histoire jarani woni opposition woni opposition ko ɓuuri hen heew tawi a lamdoto rek pour Allah tottuma jogoɗa guir Allah rek taki feej feere annen ndaara ɗum ko namdotoa hono namdorta hen pour si jamanu ari sa tottama ganda anne hono jehirta ɗum dal foti woni foti won ko foti won feejoɓe feej feere goto kala yo andu hakkude mum e Allah e ko foti ko waɗa hen ɗum ɓe mbaɗi en cowdañata élection ji ɗi gara goto kala yo feej feere o anda programme neɗɗo jooɗima mo namno saare yo saare nde wata ɓe namno o totti kam 5000 walla o totti kam 10 000 ɗum wona ko foti wonde e neɗɗo dañɗo hakkille feej feere o cohluɗo saare nde heej feere kettoɗa programme mum honɗum o yiiɗi haade kettoɗoɗa programme mum ndaara kam ko hoɗum anam hoɗum woni jikkoji mum nda o tottanomo poste so tawi o tottanomo poste est ce que ɗum ko o tottano o nafi hen saare nde walla o nafani hen o tottama poste o nafani hen saare nde mbo namno poste goɗɗo si on totti ɗum poste goɗɗo ne ko onon jakkanto hoore men feeje feere ndaron mo gandanɗane mbo feewi te mbo dañi programme mbasen goto kala o laara hakkille mum mbo laara 5000 francs walla 10 000 walla 30 000 walla mbo laara ko Abou Diop ko seyɗam Abou Diop mbo yaadi e o yomi yaadi e mum guila Abou Diop ala neɗɗo kala o feej feere Abou Diop yaadi e mum ko taki Abou Diop yaadi e mum soit o waɗi Abou Diop convaincre e ɗumayin mum manam e programme mum feej feere anne kettoɗa ɗum pour wawma convaincre e programme mum si tawi wawama convaincre ndaara goɗɗo ɗum foof goto kala dal si waɗi ko foti ko wat probléme dañata mais probléme o woni neɗɗo kala jooɗo e nokku mbo waɗa ko fotani wat ɗum kam si waɗi en probléme dañat min duwaki Allah ɗum noon ceerno Amadou a jarama mboɗo andi sa woɗɗi ko noon namde ɗi tan min gaccuma namdal ngal ganduɗa ko en jii jangol worɓe e rewɓe wiyete ko neɗɗo yanede debbo wawni ɗum wonde muɗum en jii Miss Sénégal o ko waɗa ɗo ko saaha kadi yimɓe mbima rewɓe ɓene ina gadda caɗele saabu ne ɓorno koltugu moƴƴani neɗɗo debbo timmuɗo ɓorno comci yaltina enɗi mum jaafuɗon tawa waɗi ko tuubayel ngel fewani onon to banggue diine holko diine foti haalde ɗum ko kalta foof niraɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam haalino en ɗum wiyete ko alamatu qiyamu saa
woni ko gandanɗa sa yii inna xewi rek andune manam ñalnge daru ñalnge darndu manam in ɓatitima par ce que ɗum ko kalata nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa yii kasatul zina wal khana manam njaalo si heewi feere gandane manam ñalngu daru ɓatitima te sa yihi ha jiya neɗɗo debbo mo ɓorno ko gandanɗane ko jaadaki manam mo ɓorni ko foti ɗo walla mo ɓorni o wawa julde wawa tuwade wawa joɗade ɗum ne nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi sa yihi ha jiya en rek andune ɗum no jilla e min alamati qiyami saa ɗum ko heewi e o jamanu fof ko mbimami ko ne puɗotomi rek sa laari secteur kala sernaɓe ɓe gandanɗane ko Allah rek ɓe jooɗi ɓe joɗanaki goɗɗo manam ɓe jooɗi comme sernaɓe tarihaɓe ɓe hande sa laari ɓe nana ko kala hay ande sa uddinoma e nder suudu ma an tan haɗa rewa Allah ma woɗɓe gandanɗane ɓe mbaɗi hakkille mum Abou Diop o gonɗo e nder suudu ɗum ko woni toon nde fewani Allah windiri noon jamanu o mais ɗum ko kalɗa noon nino en heewiri kam ko taki ko nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam haalno en te neɗɗo kala noon so yiɗi hen funtu yo won dewowo Allah neɗɗo kala si wuɗi hen funtu yo immo e hoore mum yo zikrat ko heewi yo wirdoto ko heewi par ce que astahfirullah a wawa hen ñiiɓ haɗa waɗa ko boni par ce que nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ko wi qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusilu sama aleykum midrara kono astahfirullah neɗɗo sa jaggi in a jaggi e ko gandanɗane ɗum nomo wawi waɗan protection pour mbawa natɗe ɗum salatul fatiha neɗɗo sa ñiiɓi hen allahumma salli ala sayyidina allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih walla allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim kala ɗo ñiiɓɗa hen haɗa en liggo a wonata mbaɗa o ko boni la ilaha illallah sa woni hen ɗum fof ma Allah walluma hen feereɗal kala gonɗo hen hakkille ma no wona e sukaɓe tokosɓe walla an ka debbo mawɗo hakkille ma no wona e suka tokoso te ɗum jaadaki feere sa yiɗi hen fundu haɗa rewa Allah ko heewi no hen heewi noon kayfiyaji ɗi gandanɗa ɗe liggue ɗum si neɗɗo mo en waɗa utilisé e hoore mum e ɓandu mum e nder reedu mum manam ɗum fof ma Allah walla ɗum ha o ɓaɗata ko hen ay Thierno haala ka yooɗi waɗi fayida no feewi hol konngol cakkitoɗa faade bandiraɓe yeɓannoɓe Piindi TV yeɓannoɓe ma caggal nde mbaɗɗen hannde ewnago jaam ngo mbiɗen en keeɗima leppi ɗi mbaɗɗa e jewte ɗe mbaɗɗa min gandano beele aɗa jogui ngoɗo humpito e nder ngoɗo renndo hol konngol panta e bandiraɓeɓe manam ko idanmi ko kalatmi woni min on waɗa remercier onon Piindi TV par ce que ni no mbiyatmi ma on nan ko kala e liggey o onon ɓe kalatɓe e ceernaɓe ɓe gacce ɗum walla nange ɗum ma on kala en ma on dañ en mais yo on gandude neɗɗo kala e liggey o mo woni ma o nan hen ko kala mais onon ko mbiyatmi ko anniya dañɗon e yimɓeɓe mina wiya noon e almuɓeɓe torotoɓe duwaw ha ɓe jeehi ha ɓe dañatani yakor e hay goto mina ɓe wiya kala mbo dañani hen walla a totti neɗɗo haalis mum o wallanima ɗum ko min si o ari am mami walla ɗum gratuitement ha ɗum ko yiɗi ma Allah tottu ɗumin inchallahu rabbi ɗum kam minen haala kala mo gandanɗa e jokkodiri e neɗɗo ko jiɗɗa ko a dañani en o ñaami haalis ma o waɗima ko boni walla naggam min miɗa ɗum udditam dammugal mum min mi wiya téléphone ajam ko min jogui in sa nde garɗa e galle a yi par ce que minen ɗo galle o wona ko duwawre galle mo gandanɗa ne neɗɗo arata ko ɗo ko galle talibaji janngugol rewgol Allah lele si neɗɗo dañi haaji duwaw o ara min balla ɗum simin dañi ɗo min ɗannoto simin dañi ɗo min ɓeydoya gandal min ɓendoya gandal ko e ɗum min goni mais on en jarno no feewi mina salmina Samba e dennangal ɓe gonɓe ɓe Piindi TV mina welti e liggey o par ce que programme o ni no yehirti ko noon mais du wone yo o télé yo mo won télé mo gandanɗa ne naneteɗo e aduna fof woma zalika lahi bi asis wassalamu aleykum te mina wiyane ɓe gonɓe e Sénégal walla Gambie walla Mauritanie walla dennangal ɗo ɗe Afrique kala dañɗo hen haaju te ka banda par ce que fulɓe ɓe foof koɓe bandu sa jokkodiri e amen ya andune probléme aji ɗiɗi dañata ɗo goɗɗum a dañata en temi an balluma e anniya inchallahu rabbi assalamu aleykum warahmatullah waaleykum salam warahmatullah garɗen ɗo koye galle en tawi ɗo ɓurana en tawi ɗo janggoɓe en tawi ɗo foraji sernaɓe Cheikh Ibrahima Niass en jii ɗum golle ɗe e balle ɗe
golle gollade ɗo de ko golle baɗɗe fayida no feewi no feewi no feewi golle ɗe ko golle gollaɗe baɗɗe fayida no feewi en gari ɗo jafɗen tawi ɗo qur'ana ne jangge en tawi ɗo almuɓe en tawi ɗo rewɓe ne janga worɓe ne janga en tawi ɗo almuɓe ha heewi ina nehi ina neeti goto foof naata yalta haala naata yalta haala kono kadi eɗen gandeno ko sirlu en mbawa ƴettude woni yimɓe en jiiɓe eɓen ɗo jooɗi e saalo kono ko needi tawɗen ɗo ko teddugal tawɗen ɗo ko almudagal tawɗen ɗo en jiiɗo photo aji kala sernaɓe ɓe mbinoɗen ɓe ha tengte cheikh al islam cheikh ibrahima Niass mo ganduɗa eɗen gandi darde mum e golle mum e fayida muɗum kala ceerno Amadou Sow golle ɗe jooɗi peewi ko ewnago jaam wonno Piindi TV e kala joljole e kala saaha ko ɗo katen ha ñande wonde so Allahu lamɗo jaaɓi